weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to gijilona sadela woddoro ali wori dende teccana jewola bilbasi banjola ngabo labe kon waktu yoni hato mofti kame saware ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal cour constitutionnel leydi Sénégal salinima wonande lundi ɓe e tumde ɓe joƴƴin toon kayitanoɓe ko fate banggue kuulala parinage toon to leydi Mauritanie sifande waɗi ñalawma hanki o hakkude leydi Mauritanie kaɓe leydi Sénégal ko fate ɓiɓɓe Sénégal naɓe awde maaje kaɗɗe leydi Mauritanie toon to leydi Mali nder falde koro ko kareli mbaɗi toon ñalawma altina ɓennuɗo henno e nokku biyeteɗo Bumbu kame ma dugu ha waɗi galleji kewɗi duppa hen toon to Guinée Conakry finoɓe wuuro ngo ko fate syndicat ji piniri hande ko seppuji mumen e nder leydi ndi kala caggal nde ndelama kuɓɓama ɓeydi toon to Côte d'Ivoire Abidjan leggal plateau ko debbo goto jaranoye duuɓi 40 kam tigui weddi hoore muɗum e guila sappo e tati étage heddodaki e wonki muɗum toon to Benin ruwamo dawme taw kadi ko tanum kam tigui yalti toon aduna batu jagorɗe ñalawma hande o toon to Gabon e dilini ɓerɗe gaboneji caggal kala jagorɗo ma ustu sappo e jeegomo gollotoɗo hen kabruji mena jolam jaberi fonno wonde ko haaliba ko jaaɗo jabbere hande woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batta kengolongo umorade en musidɗo biteɗo Mamadou Abou Gadio ko esuma cankiɗo Mamadou Abou Gadio ko keynuma cankiɗo Kumba Joɗɗo Gadio ko joom sorumuma cankiɗo kono ne kadi Malika Diawa ko mbiyuma cankiɗo Saydou Diaw ko ɓiyuma cankiɗo Moussa Saydou Diaw ko ɓiyuma cankiɗo Abou Diawa ko ɓiyuma cankiɗo Baydi Diawa ko ɓiyuma cankiɗo Mouhamadou Diaw ko ɓiyuma cankiɗo kono ne kadi Ousmane Diaw ko ɓiyuma cankiɗo Fati Diaw ko ɓiyuma cankiɗo Penda Sarr ko isuma cankiɗo aɓe ndenda ngullungu dendagal bandiraɓe to kunde dendagal bandiraɓe kundel naɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kundel naɓe ha fayenma toon to gijilone ko taari ɗum kala jaltugol aduna biyetinoɗo Baliya Diaw yalti aduna ko toon to noksota ñalawma hanki o kikiɗe hanki sanga takkusan ɗon ɗo juulanno ko ɗon tigui wayani o heddodaki wonki makko ko toon o yalti aduna ñalawma hande onon o wirete toon to noksota yettini ɓattaki o ko musidɗo biteɗo Mamadou Abou Gadio mo duwono dendagal koreji makko taweteɓe toon to Koundel e ha toon to gijilon kala omonel da duwaw dendagal bandiraɓe kala omo duwaw kadi dendagal bandiraɓe kala omonel da duwaw taw kadi ko bani ko debbo biteɗo Kumba Joɗɗo Gadio kam tigui wonno joom suudu wonande biyetinoɗo Baliya Diaw jaltuɗo aduna ñalawma hanki o toon to noksota weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique dendagal pelle fulɓe to goni kala rutti ɗumen duwaw tene kadi o neldi ɗumen duwawa enenne kadi neldi duwaw e sawtowol ceerno Habous Diallo nde gueno yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettini ɓattaki onon ko musidɗo men biteɗo Mamadou Abou Gadio e goto e terɗe goto ya terɗe jiyaɗo e catala heblo sukaɓe Afrique taweteɗo toon to leydi France kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari naya morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetati
kabruji mena demgal pular no mbirndene gardende kabruji meden ciagala sappo jeetati lewru mayndi do henendo sardi yankobe leydi Senegal potitino tonto sur sardi e jindu leydi ni ngam yurnitade ko fate bange kulala sumgoji bitengala parinage ciagal mudum non londibe kollitino jaadane ngal dona kulal kambe non be bindino batake mabbe be nawi tonto cour constitutionnel leydi ndi woni tugnorgal leydi Senegal be non jeegi be non kiñiduma batake mabbe o tene kadi kiñi kulal ngal ha tawi tigi kulal ngal ko ngal tigi foti wadede odo saha mo gondena e nder leydi Senegal kambe ne kadi tikkere mabbe beydi man feewi kambe lundibe e tuma kayde be kebbino wonande kaya njorto mabbe faade ngal do hen faade tugnorgal leydi ndi ma jagganbe koyngal hayso ko seeda no fotiri kala kono non ngal kulala jabanani be hay seeda kuntala ha joni tonto leydi Senegal keddoden ma en kale jagordo kalfinado ya ngara nyalawma hanke o wadi njilumoma tonto vedena taw kadi ko balal mira ma hetengal ton fakkunde mayengo kame bolongola ciagalon finobe wuro witengo Cambrela legal bitengala Cambrela kolliri ngojaji men feewi faade horejo leydi Senegal ciagalande be kolliti wonande kala saha mayengo ne beydo ten kadi jogo yamde galleji mabbe ha laaba ciagalande golle de tigi tarno ko den tigi be mbolokini golle de kono do saha mo gondena jagordo kalfinade ya ngaramo leydi Senegal holliti odo saha mo gondena do tan e majirde ndeda en hitande ma golle de ngas halaba hawiye cera ha joni ko yon fanno kedoreno hore jolidi ndi hollitino wonande kaya boli ya ngara nder leydi Senegal ha tendi taw kadi ko boli bitedi péage taw kadi yon hore jolidi ndi hollitino wonande coggoji ko fate bange ya ngara yo uste jagordo non holliti do hen majirde ndudo hen lewro moni kala ma ando coggongo do fotata tolnade odo saha mo gondena ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en kale legal bite ngala Malika tonne kadi suka gorko goto kam tigi yoli e maje kadde leydi Senegal ciagal kay nde wayano bubbinoyde bandu mako don tigi wayaltani yaltinimo ton kay ko sertude mo ya wonki mako kanko suko non hettube odon fanube njiti bandu mako mo tawe morga tonto Malika ten holliramo fonnon hadde hodande ko fate bange dewgal ko aset pardo henno enen biyeton yo geno yurmomo ya foma ha joni tonto leydi Senegal keddodena ciagal erango hore jo leydi Senegal konte makko e boggi karalleje wonande dibbe Senegal nade kala yo jahando kriya jijama wonande kay dandube be lelibe ciudi ciafrede tawgari ko ngakkabe jijemeje Cerno Bokoma jadi Idrissa Seck kam yaddi mum kala jehi tonto centre no tonto centre mo midi ko ngam rokirode jijam men de tawno kamene koy jibinande leydi ndi tigibe njeya ha joni tonto leydi Senegal keddodena ciagalande ciagal kaynde ciagal nde do wobe ko fate bange binditagol leydi Senegal ko fate bange sumgoji nde calani Karim Meïssa Wade taw kadi ko bi hore bi gonnodo hore jo leydi Senegal Abdoulaye Wade nde be calani mo ka ko fate binditagola kikide hanki onon lande mabbe mbite ka PDS jodi men ngam wadde batumuma kambe be kolliri mette mabbe no feetene be kolliri odo saha mo gonen hore jo leydi Senegal Macky Sall dabbiri be hare satunde ten kambe kadi mabbe kabe mako hare satunde sappo e tati ndudo hen leru kambe kala mabbe njippoya boli ten kala be noddi besngoji leydi ndi kala nde mbawata tawtirebe ngam hollude hare mabbe faade hore jo leydi Senegal ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en jaha tonto Mbour tonne kadi nyalawma hanki o kene foto wonde tonnuji jeegoma piccala nayi ko dum tigi woni ko duppa ton yeso procureur kame yeso taw kadi ko préfet gardido wuro Mbour taw non ko hudo dayno koko dum non be kolliti mbela mabbe no fewi ciagal kayde dadibe Mbour kame gendarme be hinde police kala nde mbawi darande tindelang fawde juudi men kene foto wonde kay podde daynoje kame hudo dayno ko kala odo sahanan mo gondena kambe be kollire mbele mabbe duppi kala haladi ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en jaha tonto Mboro kale yo en suka debo taw kadi ko barno ton jamma heccianko biteda mi kolle ba jeenodo liddi yimbe di non pawama juude ciagal dadi be gudditen hello yan gono feyi be non odo saha mo gondena en tare e juude dadi be ngama loskoji luggi mbade yemumena ha joni tonto leydi Senegal paare keddodena tonto Kaffrine to boli mawdi jippima ton kikide hanke o ha ngandula wuro Kaffrine
en ken fotonde cuudi jangirde jondi no fewi kanyumen tingoni ko joli tona ten kadi to ngo bonni tona gede kewde no fewi ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaha ton to nabbaji si wala tonne kadi jamma hanki o école goto taweteɗo ton to nabbaji siwol taw kadi ko mbiyata école 2 e woni école ɗimmo taweteɗo hakkude legal siwol kame coɗaya ko ɗon tigui neɗɗo goto ari rewi sara pallanteji to weddi toon jeygue e duppi kayeji gonno toon banuɗe examen kala caggal nde école aji ɗi gasi udda ala ko heddi so wona kay kayeji ɗi kala ne ƴewte holen gañɓe holen ɓe gañaki taw ko ɗon tigui o rewi caggal falante to weddi hen jeygue duppi ɗum ha laaɓi ha wi ceeroɗo saaha mo gonɗe noon dadiɓe finoɗe falde nabbaji gari tawtorama gudditi hen losko mumen beele kay ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e baɗɗo ngal ɗo hen baɗala taw kadi yaltini kabar o ko musidɗo men biteɗo Ibrahima Elimana Ka sen giwi toon to Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie sifande nandiral waɗi hakkude leydi Mauritanie kami leydi Sénégal caggal dumunna jonɗo no fewi wonande kay leydi Sénégal kami leydi Mauritanie ne cabbino tigui ndeɗo hen sifande ha tente ɓiɓɓe Sénégal naɓe finoɓe toon to nder gueƴa dande maayo ñalawma hanke o jagorɗo awo mo leydi Sénégal kami jagorɗo awo mo leydi Mauritanie ɓe joɗima toon to lamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott ɓe ciifodiri toon kene fota wonde kay capanɗe joyya tonnes woni ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe dokka yo ngaw e maaje kadɗe leydi Mauritanie kene fotonde temedde nayyi laana foti tigui iwde wuuro wiyetego Ndar gam awde maaje kadɗe ɗe leydi Mauritanie kono kadi ko wona ɗum ko noon ɓe dokka tigui yoɓe ngawa taw kadi ko liɗɗi tokosi wona liɗɗi mawɗi no fewi ko wona ɗum ko noon so tawi kay ɓe gawi ɗiɗon liɗɗi ɓe jupparti ko toon to jaagu fonno wonde caggal oɗo saaha mo gonen laamu leydi Mauritanie wonti koye mahde port toon to jaagu kono caggal on port ma gasani taw ko toon to mboyeti ko toon ɓe juppoyta liɗɗi ɗi kono kadi soɓe juppi liɗɗi ɗi ko ma laamu leydi Mauritanie fawa hen guite mum gam andude koɓe awi koko woni oɗo saaha mo gonde noon ɓe dokkama kene fota wonde hitande yoɓe ngawi maaje kadɗe leydi Mauritanie taw kadi ɗum hay mbuɗu ɓe joɓani kono ko wona ɗum ko kala ton kama koko yoɓata buuɗi sappo walla mbiyen noon koko yoɓata kene fota wonde euro ji sappo taw kadi koye koppareji euro ko ɗum tigui woni kala toon ko yoɓata taw kadi koko fate banggue awmaje kadɗe leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayinde witende ami ɓe kolliti wonande hoorejo leydi Mauritanie caggal kay nde batu Union africaine gasi haalaɓe nder leydi Mauritanie hay lamɗo goto jeeyaɗo Afrique wo ɗoftani toon to bowalaɗe diwoje ngal leydi Mauritanie wo ɗofti tan ko lamɗo leydi France biyeteɗo Emmanuel Macron on noon ko subaka hanki o iwi toon to lamorgo leydi Mauritanie kanko hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz wo ɗofti hoorejo leydi France ha toon to bowalaɗe diwoje ngal leydi Mauritanie omo yaade hoorejo jagorɗe makko biyeteɗo Yahya Ould Hadimine omo yaadi kadi gardiɗo sur sarɗiyeji leydi ndi kame gardiɗo wuuro Nouakchott kame yogay cité ji taw kadi ko dilloɓe ko fate banggue jagorɗe kala ko ɓen tigui ɗofti hoorejo leydi France ha toon to bowal laaɗe diwoje ngal leydi Mauritanie sen giwi oɗon fannu paɗen tigui koye fannu goɗɗo ha joni toon to Mauritanie ma en kaali jayinde witende tawari ɓe kolliri wonande kay suka gorko duppi hoore mum ñalawma hanki o e yesso taw kadi ko banque centrale woɗɗani galle lamorgo ngo ko ɗon tigui o jaggui pétrole o waɗe ɓandu ko duppi hoore makko caggal noon renoɓe galle nde gari kay ko ɓen tigui ñippi ɗum mbaɗimo e werlanoyimo tocciɗi cafriɗi kono haɗa ɗum gonɗen taw anda ko so tawi ko maɗe walla ko gurɗo ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde holko saabi o duppi hoore makko joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen paɗen koye dawrugol ko fate banggue jayde witen le kalam ɓe kolliti wonande kay gardiɗo landa mbiyete ko RFD taw kadi ko biteɗo Ahmed Dada yaltini konngudi mum o holliti oɗo saaha mo gonɗen kewendi lande mabɓe kala kolliti e kamɓene yooɓe jeeye e ƴamoɓe leppi taw koye nder leydi Mauritanie ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe kamɓe mairiji kala maɓe tawtoɗumtene maɓe jeeye hen o holliti noon oɗo saaha mo gonɗen so tawi kay laamu Aziz wujjani hay seeɗa kuntala laamu Aziz kam koko folete nde tawno oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie koko loɓani laamu Aziz kala no woruno
joni ton to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kale jayde witen amiɓe koliti wonande seni ko catal tamingal ko fate banggue sungoji e nder leydi ndi ɓe jooɗima taw kadi ko pecce jamma jewtuɗo henno pecce jamma jewtuɗo ɓe jooɗima wonande oɗo saaha mo gonɗen tonguitama kala kay ƴamowo ko fate banggue sarɗiyankagal ha e mairie ji kala yo addu ɗereji mum joƴƴina ɗo hen ha sappo e tati nduɗo hen lewru ndo gonɗen so tawi diwiɗon noon hay goto jaɓantake sen gewi ton to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali tonne kadi ñande gonduɗo hen lewru ko pelɓodiral musgal waɗi e nokku biyeteɗo bombu ene wonde kadi e nokku biyeteɗo Maddogo kene fota wonde capanɗe 75 kilométre hakkude muɗum e mofti ko worɓe joguitiɓe gaare ɗeɗon guure ɗiɗi ɓe gulle mabɓe kuure condi hawre kadi ɓen ene joguino fesiraji men ɓe pellodiri ha Wuli Diaw waɗi gañiɓe hewɓe no fewi noon ɓe duppi toon galleji kewɗi no fewi ko ha ɗum ko noon ñalawma heccanko toon to mofti ɓe jooɗima toon jonde taw kadi jonde nde koko fate banggue e yurnitade gueɗe kewɗe no fewi ko wiyete dana kame ama sago ene wondi kadi e jigui ene wondi kadi e biteɗo ene wondi kadi e dijige ene wondi kadi e dijigo ene wondi kadi e jafoɗon tan ene wondi e biteɗo ene wonde mabɓe tan kamɓe kala ɓe jooɗima toon gam a yurnitade oɗo saaha mo gonɗen holno ɓe mbaɗirta ha jaam duumiɗo arta toon to falde koro toon to falde koro no jamarti toon oɗo saaha yidde mabɓe kay ko ittude kala ko fati banggue kareli jeeygueli kamɓe sukaɓe finoɓe toon ɓe beele kay moni kala ene yiito hoore mum ko wona ɗum ko noon wuuro wiyetego Bombo kamɓe wuuro wiyetego Maddogo finoɓe toon ɓe hewɓe hen dogi jalti nokku ha laaɓi payi nokkuji goɗɗi kala jigui ba ene wondi kadi nokku ene jigui ba ne wonde biteɗo Danno kame am sago kamɓe kala ɓe jooɗima gam yiddude addude jaam duumiɗo e toon to falde mofti kala ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaali nokku biteɗo Fada Pama taw kadi ko Bamako Cotonou wonande werlaji baɗoji ɗon ya gara caggal kay nde ɓe gui ɓe jeeyi hay nokku biteɗo Ñagare ko toon tigui bandiji ɗiɗi paddiɓe jane mabɓe deke noon won gendarme goto ne wonno e bise on noon e gandal mum kame heble mum kala waddi hen ha wari hen goto e bandiji he gañi hen goto gañande musde ne fewi on kam waɗe ladde dogi awɗe sahano ne yiite e suwa taw yiitede ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale gollotoɓe e jagorɗo kalfinaɗo golle leydi ndi caggal kay guila nogas e joyiya lewru mani ndu koɓe natannoɓe ko wiyete hofgo juuɗe kamɓe noon ñalawma hanki o cifodiral nadiral waɗi hakkude mabɓe laamu ngu wonande laamu ngu ma jogonde hen ka préfet ji kamɓe sous préfet ji ha e mairie ji ɗi kala wonande kay caggal e kala saaha mairie ji ɗi walla mbiyen tan mairie ji ha e préfet sous préfet kala ne dahe e nder leydi ndi ko ɗum tigui saabino nden kamaɓe ne ngakki ɓe natani ko wiyete hofgo juuɗe kono ɗo saaha mo gonɗen laamu ngu ɓe cifodiral nandiral wonande kay ma laamu ngu jogo nden ka e kisal mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale jeygu mango toon to gawo taw kadi ko yeeyoɓe wonɓe toon ɓe kamɓene ɓe kolliri ñalawma hande o koɓe natanoɓe hofgo juuɗe kamɓe kala caggal noon wonande kay e nokku biteɗo Labbe Zanga toon noon ko toon tigui bagasuji mabɓe kala bolkini taw bolkini toon kay ko gendarme ɓe wonɓe toon ɓe guilɗen ha hande hay goto mabɓe kala bagage mum natani e nokku biteɗo gawo ko wala ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen cogguji kewɗi ne ɓeydi e nder gawo ha tente mango siftinde noon mangoji Afrique kala so nde ndi mango Mali ɓuuri hattojinede ɓuuri sukridde kadi ɓuuri tigui ɓuuri yiɗede tene ɓuuri serde e yoga e leyɗele Afrique ɓe kolliri noon toon to gawo oɗo saaha mo gonɗen mangore wotere jarata ko capanɗe jeeɗiɗi taw kadi koye wuuro gawo tan so tawi noon koye leydi Gabon mangore mabɓe wotere ene yaaha temedde 4 ha temedde 5 taw kadi koye koppareje franc CFA joni koye nder leydi Mali keddoɗen ma en kala Grande-Bretagne ko leydi wiite noon woni Angleterre ɓe guiti kene fota wonde million ngaji ɗiɗi piccala tati taw ko dollar gam wallide laamu leydi Mali beele kay jaam duumiɗo wawa artude hakkude laamu ngu kame mouvement wal jowad ha e nder leydi ndi kala beele kadi ɓe mbawa jokkude pele koyɗe jaam e nder leydi ndi kala sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry taw kadi ko syndicat ji hetanɓe yogay dognoɗe werlaji kame motoje e nder leydi ndi kala ɓe kolliti ñalawma hande o ko ɓiɓɓe wadde kay leydi maydi no fewi caggal kay oɗo saaha mo gonɗen ndelam kuɓam kala ko fate gasoil koko ɓeydi e nder leydi ndi kala ɓe kolliti noon ñalawma hande o koɓe waɗa ɗe seppoji mabɓe Gulli Diaw hanki jamma noon waɗino kaldigal hakkude mabɓe laamu ngu kono kaldigal ngal ala nandiral ko ɗum saabi noon ñalawma hande o mabɓe kuccodir e dadiɓe yoga e booli Conakry gam hollirde mette mabɓe sen gewi toon to Guinée paɗen ko toon
tonto leydi Côte d'Ivoire Abidjan legal bitengala plateau to ne kadi ko debbo goto jaranoɓe duuɓi capanɗe nayyi ene ɗacci ɓiɗɗo gorko kame ɓiɗɗo debbo e gorko mo sellani gonɗo e suudu mum ne leeli ko ɗon tigui o diwi taw kadi o diwi ko sappo e tati étage o weddi hoore makko e nde o yani o heddotake wonki caggal mum noon dadi ɓe ne mbaɗi hen leskoji tawi to suudu makko to ɗereji médical taw kadi omo jogui rafi mo ganduɗa e kala saaha ene dillina wonki makko ha waklita hoore nde sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to bene oɗo saaha mo gonɗen roi mo dawme taw kadi ko tanum yalti aduna ñalawma hecciyanke o ene haɗa noon wiide bene hoore mum roi bene maayi ɗum ne haɗa wiite tan ko roi bene ɗanima ko on jamma tigui mo yalta ɗum ko ñani hen tigui o wira ko ɗum tigui woni aada mabɓe taw kadi ko roi mabɓe biteɗo Da Agbo ko on tigui yalti aduna yaltira ɗum noon ko duuɓi capanɗe jeetati e nayya o ɗacci capanɗe nayya debbo sukaɓe makko noon en gandani taw kadi wonno lamorgo makko tigui ko nokku biteɗo Gimdo ko taw woni lamorgo makko siftinde noon oɗo royaume o dañi kene foto wonde duuɓi temedde nayya woni tan kene foto wonde temedde nayyi ñiwire woni koɓe laami siftinde noon mamma ko wiyatno dawme ko on tigui wonno bene ko caggal mum dawme itta watta ko wiyete bene oɗo sanaɗo bene ne heblo gam yidde dañde roi goɗɗo kesso ko wiide tan leñol kala ene foti dañde gardiɗo sen giwi toon to bene paɗen ko toon to Nigéria petto bala mo équipe nationale mo gendi Nigéria biyeteɗo John Obi Michaela ko bamum tigui daha taw kadi dahi ɗum ko worɓe jeegomo joguitiɗo armée ji e nokku biyeteɗo Engo ko toon tigui ɓe dahi bam makko ɓe nayi bam makko noon ɓe namdi kene fota wonde million ngaji sappo taw kadi koye koppareje nera caggal no dadi ɓe kalna ɓen tigui gaari mbaddi hen loskoji mumen ha mbawi tettudemo e juuɗe caggal pellodirala gulgal diaw o mayani hen o gañaki hen kono kam oɗo saaha mo gonɗen woddadi e juuɗe ɗiɗon bandiji caggal kadi nde ɓe dokkiri million ngaji sappo caggal mum kadi ɓe namditi kene fota wonde koppareje jonɗe no fewi joni toon to leydi Nigéria keddorɗen yoga yimɓe kolliri metti mumen e nder booli Abuja fade Mohamed Bouhari wiide kay Mohamed Bouhari oɗo saaha mo gonen ittu généraux ji kewɗi no fewi caggal oɗo saaha mo gonen nden kay kisal ala e nder leydi Nigéria joni toon to Nigéria keddoɗen Mohamed Bouhari to bowallaɗe diwoje ngal Abuja kikiɗe hanke o jaɓɓima toon nando makko lamɗo leydi France biyeteɗo Emmanuel Macron yettima toon addi ɗum toon ko toɓɓe tati toɓɓere hen wotere ko haɓade pelle ceɓitiɗe ha tenti e witeɓe Boko Haram toɓɓere heddinde ko jokkodiral leydi France kame leydi Nigéria toɓɓere heddinde ko leydi Nigéria ne mari fina tawa muma so ɗon ciftori lamɓe mabɓe kewani ɓornade comci occidentaux ji ko wiyete costume aji kay sarɗiyanko mabɓe kewani wadde costume aji kewiti ko wadde comci traditionnel tene kadi ko kamɓe ɓuuri heddorade ko wiyete fina tawa o holliti noon wonde fina tawa Nigéria ko hunde yonde mo no fewi ko ɗum saabi noon o ɓooyi yidde hunjude jokkodiral hakkude makko e leydi Nigéria oɗo saaha noon maɓe ballodir no fewi ko fate banggue fina tawaji e nder leyɗele Afrique ɓe ciifi toon wonande kene fota wonde capanɗe jeeɗiɗe million koppareje euro wonande ma gollorgal leydi France toppito ko fate banggue jaram wuuro witego Kano ko wona ɗum ko kadi maɓe toppito toon taw ko lawol fade to iwde toon to Lagos fade e nder leydi ndi kala ha joni toon to Nigéria keddoɗen jamma hanki ko pellodiral manggal waɗi toon taw kadi ɓe pelli ko dow ken wona ujunnaje ɗiɗi taw kadi ko policier kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko yidde hebde joɓɗele mabɓe sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to Guinée équatorial taw kadi ko cikko hoorejo taw kadi ko biteɗo tawodirin o biyanga haaɗi wonande kala gollotoɗo e laamu ngu ɗannade yaltude leydi ndi taw alda yamirore makko kala mon yalta leydi ndi taw kadi gollata koye laamu ngu koma waynoma so waynimamam on saaha heeɓa ɗerewol ene waɗa sifande makko yo yaltu leydi ndi wawa ɗannade arta oɗo saaha noon kala gollotoɗo e laamu leydi Guinée ma heeɓa yamirore nde wawa ɗannade kala ɗo yiiɗi yaade siftinde noon kanko ɗo hen biteɗo tewodorin o biyan kanko woni ɓiya hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonen kanko kadi on cikko bam makko so bam makko yaltiri aduna ko kanko tigui foti lomtade ha joni toon to Guinée équatorial keddoɗen en keeɓi e subaka hande jayinde witeɗo AFP taw kadi ko jayinde leydi France holliti wonande lundiyanke biteɗo biteɗo Juan Obama Edo kam tigui yalti aduna ñalawma hecciyanke o taw kadi yalti aduna koye kaso e wuuro witengo dak walla tan mbiyen e commissariat police taw kadi koye nokku biteɗo
dakkun ñibbe ko toon tigi taw kadi ko kanko tigi artino lande mbiyete ka CI kanko non o lepta ko lepte catude oɗon kaso e wiide jayde wiite l'AFP kono ɗum ko non porte parole mo police kettinaɗo konngol holliti wonande kaya hay goto fiyanimo o yaltu aduna tan ko wona ɗum ko non ma loskoji mbaɗe e mayde makko taw kadi koye nder cuuɗi dumbirɗi dadiɓe leydi Guinée sen wi tonto Guinée paaɗen ko tonto Cameroun wuro wiyetego Kribi tonne kadi jamma hanke ko lingu mangu awa toon e maaje Kribi noon ne tawe e nder leydi Cameroun ngon lingu noon go pesama e subaka hande to jeere Kribi taw kadi kiloji maggo kala so ndendi ko 3 kilo ngu yeyama kene foto wonde 3 euro ene wona capanɗe 4 ujunere e koppreje franc CFA sen wi toon to leydi Cameroun paaɗen ko to Gabon caggal noon de laamu leydi ndi usti gollotoɓe toon to galle laamorgo to ñalawma hande o batu jagorde jooɗima taw kadi ɗowi nguɗon batu jagorde ko hoorejo leydi ndi biyeteɗo Ali Bongo Ndimba kame hoorejo jagorde mum ɓe kolliti jagorde leydi ndi kala moni kala ene foti ustude gollotoɓe muɗum kene foto wonde 16 gollotoɗo oɗo saaha noon ɓiɓɓe gaboneji goniti koye entede woni tan fandare hoorejo leydi ndi kamɓe kala yoɓe koɗɓe ndemoya sen wi toon to leydi Gabon paaɗen ko toon to Maroc yimɓe jeetato pawama toon juuɗe ñalawma hanki o taw kadi faye mabɓe juuɗe ko tambiɓe nden kay kisal ko fate ɓoggi karaleje inniraɗe BNRJ taw kadi ko ɓen tigui kalfina ɗum jokkodirde kadi e catal dadiɓe biyeteɓe DGST kamɓe noon ɓe pawe juuɗe mabɓe kene foto wonde yimɓe jeetato caggal wonde ɓoggi karaleje ene kulɓina yimɓe tene kadi ne kala yimɓe konnguɗi belani tene kadi ne jaggannate ene jalti ene natti jeenani ene mbiya son dokkani min koppareje komin waɗoɓe ni kamɓe pawama juuɗe oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe kala sen wi toon to leydi Maroc paaɗen ko toon to Tunisie landa e nahda kanka tigui gagni ñalawma hanki o taw kadi gagni toon ko debbo biyeteɗo Chouad Abdourahmani kanko noon woni maire wuuro Tunisia ngol lawol noon woni goo debbo ne ardo wuuro wiyetego Tunisia toon to Tunisie kanko tigui woni maire wuuro wiyetego Tunisie o gagniti ko 60% e kala temedere ɗum noon ko landa islamiste en ko kan tigui gagni toona konngol meɗen mbaynigu mbiɗen hande hay waɗeɓe batti ardine kalanen fina tawaji meɗen e holko saabi enenne kadi en mbawa ruttade fina tawaji men min mboɗo sali ko wuuro wiyete waɗi fina tawa yimɓe kay goni ko foti wonde ko fina tawa ñantule men kodki men gonka men ndefuji men ɗoyngol men pinal men e hunde men kala wona fina tawa en jettaki nokkuɗo wuuro kala ne waɗa kala hitande fina tawa sabaraɗo jagguɗen e saka eɗen ɗacca fina tawa men caggal on ko eɗen tigui goni fina tawa e goto men kala tawi dingiral ne fiije tawi maaje ne jaare e tawi leydi men ne reeme tawi puccine mbaɗɗe e ɗum noon motani keɗen mbaɗa fina tawa ko enen tigui poti wonde fina tawa e beele ɓesguji men ene mbawa faggitade e men e oɗon fina tawa kabruji men jolam jaabe fonno wonde ko Haliba ko demoyɗo hande ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guila mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena